Makki Sal ko lamɗo moƴƴo ngande leydi senegaal wa hebde lamɗo ɓurɗo Makki Sal ko ardi leydi ndi ke e joni yen gartan e raɓɓikinati galleeji diine ɗi o ummini tuunogal nge wiyeteɗo programme de l'habitation des cités religieuses e nder ɗum kala nokku juurorɗe woni ɓe julɓe ɓe woni ɓe gona rewoɓe diine Allah goto mo naɗa ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni annabi muɗum ɓe rewoɓe hay diine Isa o ala jiccitade e tuunorgal makko programme de l'habitation des cités religieuses sen yeehi puɗɗorɗen ɗo daakaa mediina gunaas ɗo laabi idan moƴƴano laawol tamba mediina gunaas fewnama ha fewi ha laawol waɗa ha to daakaa waɗate to haɗani ɗon nokku mo daakaa waɗate ɗo nan wonnoɗo ko cuuɗi huuro e caaleje hitande nde daakaa wiya daakaa fof cumu ara suma ha heewa firta ko wonno ɗon ko fof bonna jawɗele bonna ko faggono ɗon telɓina yimɓe ɓe e dewal munen Allah nde o jooɗi ɗum o yiɗi firtude nokku daakaa o natti wonde caaleje kono ko ku caaleje ɗe ganduɗa ɗum ko mahanteje dariɗe o waɗi nokku mo ganduɗa juulirɗo yimɓe pottitirɗo fewna waɗa taroɗe ha peewi nden yimɓe ɓe jahanno tan ko nder ladde o itti ɗum ha laaɓi ɗum koɗo mediina gunaas ɗo tan ittita kala nde daakaa yonti ko ummoto e ballal laamu fewde e daakaa o to banggal nguura e to banggal safroɓe woni gila sapeur pompier ha to doctoreɓe fof nan dari waɗi ko nokkuji munen en deeƴi ne paɗi ene balla ene cafrete jobdi ala ndiyam yirotuno ko gila Tamba ha toon watti ko ndiyam meje ne arani tawɓe ha toon ɓeɓe goni ɗo ko nokku mabɓe ceerno kadi waɗana nokku mum keeriɗo nden noon ko neɗɗo ene fotanno sohlude ko kala kadi waɗa ɗum kadi kisal renɗo ngo kadi wuyɓe ɓe kadi waɗa dadiɓe ene ndena yimɓe ɓe kadi gonɗa bonnoɓe so naati mabɓe taw kadi ene mbawi falede ɗum ɗon ko gueɗel ɓurguel famɗu tan nde ngalmi e programme ko de réhabilitation des cités religieuses wallahi mo wi Makki liggaki ko anda liggiɗo walla ko welaka mo tan kono kay ko ɓuuti fumni ni komo yiɗa tan haalata gaño noon a wawaɗani ɗum kadi ɓuuɓa ɓernde mum wonta ala Allah jarama Makki.